Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde e nder pinal men. Deftere wiyetee noon, deftere pinal men ko deftere Hammee Ly. Tawi hannde njiɗɗen haalde ɗo ko feewri e dillere. Dillere ko jimol bakko moftowol gannde maabuɓe. Dillere jeyi ɗum ko hiinde maabuɓe. Waɗde hade men naatde e loowdi ndi, ina foti kaalen e hiinde joomen jimol ngol. Maabaagu ko hiinde e kinɗe jeegom ñeeñɓe. Ko hiinde ganndal mbirniindi. Golle maɓɓe ko cañu e mahngo looɗe. Won hollirɓe gollal ngal, hay so ko ɓe keerorii ɗum e renndo Haalpulaar en, addi ɗum ko Mandinke en. Hay e nder cefi maɓɓe, eɓe limta heen innde Dogine Samba Juukar Mandinka. Ngoon miijo ina jeyaa e tammbiiɓe ngo Henri Gabin. Dartol ina habri wonde ko Mandinke en ngaddi cañu e maɓɓe. E wiyde Cheikh Moussa Camara, jettooɗe maabuɓe ɓurɗe laaɓtude ɗe ko jeenayi. Gise, Sanngoot, Kiiɗe, Kundul, Kome, Keneme, Joŋ, Sare, Kas. Ene waɗi jettooɗe goɗɗe jantuɗe e maɓɓe, ko wayno Si, Dia, Daabo e ko nanndi heen. E wiyde Cheikh Moussa, haa hannde sababu jettooɗe ɗe ko kamɓe jettooɗe maɓɓe jeenayi ɗe, ko warnoode ɓe fowru. Nde ɓe njaggi fowru ndu nde, no ɓe mbiyi eɓe mbarda ndu ni, ko heen jettooɗe ɗe njalti. Waɗiino sahaa heege mawnge waɗi, maabuɓe njalti ngam raddoyde. Ɓe njaggi fowru laƴooru. Nde ɓe njaggi fowru ndu nde, yetteteeɓe Sanngoot ɓe kadi ɓe ñaamde fowru ndu, heddiiɓe cali. Mbi tan ko maɓe ñaama fowru ndu. Yetteteeɓe Sanngoot ɓe mbi, holko haɗi conngu en lelli ngoppen fowru ndu? Gisenaaɓe mbi, ngisen ndu. Kasenaaɓe mbi, kasen kette mayru haa laaɓa ñaamen ndu. Kiiɗenaaɓe mbi, kiiɗen ndu e ɓokko haa ndu maaya ñaamen ndu. Kundulnaaɓe mbi, kundene mayru huɗo haa ndu maaya ñaamen ndu. Kenemenaaɓe ɓe mbi, kumen ndu e ɓokki haa ndu maaya ñaamen ndu. Joŋnaaɓe ɓe mbi, joŋken ndu haa ndu maaya ñaamen ndu. Sarenaaɓe ɓe mbi, sarene mayru huɗo e leɗɗe, nduppen ndu haa ndu maaya ñaamen ndu. Ɗoon ɗo kamɓe fof ɓe kawri e ñaamde fowru ndu haa heddi Sanngootnaaɓe ɓe. Kono noon eɓe luurdi holno ɓe mbardata ndu. Caggal nde ɓe mbari fowru ndu nde, gooto fof konngol haalnoo ngol fawi e mum, wonti yettoode mum. Wiyaama asli gise ummii ko e geese. Gise wiyaa jeyaa ko e jettooɗe maɓɓe ɓurɗe ɓooyde. Geese ko cañirgal walla ummii ko e cañu. Kono no cañirannoo ni, o joftinaa e geese, geese ko kañum wontoyi gise. Ina e maɓɓe kadi haa hannde yetteteeɓe gise ɓe, kamɓe ina e maɓɓe maabuɓe suudu paate. Heen ko gooto e maɓɓe yahnoo to galle Malik Geɗal, kañum e galle mum, e joom suudu mum, e ɓiyum. Ɓe njippi e suudu biyeteeɗo Paate Malik Geɗal. Tawi ko oon ɓurnoo famɗude e ɓiɓɓe Malik Geɗal, tawi resaani. Nde ɓe njippi e suudu makko nde, hankadi so ñaamde yontii, ɓe noddi e wiye holto ɓe ngoni, wiye ɓene suudu Malik. So ɓe ñaamii, ɓe parii kadi, ɓe nduttoo toon. Ko ɗum rewi haa ɓe ngoosi e wiyeede ɓe maabuɓe suudu Paate. Wiyaama kamɓe maabuɓe eɓe koddunoo e Fuulagankooɓe, yogo heen payi Haayre, ene wiyee Haayre Bannja, ɓe koddi toon e Fulɓe Haayrankooɓe. Ɗum woni Maabul Bannja. Wiyaama maabuɓe Fuulagankooɓe ɓe ko heewɓe gacce e leydi. Maabuɓe e ko ɓuri heewde e maɓɓe ina njiɗi aadiyankaagal e reende aadiiji ɓooyɗi taaniraaɓe maɓɓe adiiɓe. Habraama kadi maabuɓe asli mumen wonnoo ko Jolof. Eɓe koddi toon e Fulɓe, ɓe cañataano, ɓe mbaano tan kono wammbaaɓe ni. Eɓe njoginoo ñaañooji e kolli maɓɓe. Caggal mum, duuɓi hokkere ngari Jolof, waɗi heege mawnge, ɓe peri Jolof faade Fuuta. Ina waawi wonde tawi koye ngol ɗoon pergol kawri e fowru ndu. E nder laawol maɓɓe, ɓe njani ɗomka mawka, ɗomka mawka heɓtiiɓe. Ɓe maayi heege e ɗomka. Oon sahaa noon, ɓe ngari ɗoon e les lekki ɓokki, ɓe ngoni e fooftaade. Ndeke ɓokki ki ene waɗi luuro keewɗo ndiyam. Ɗoon ɗo ɓe njooɗi e les ɓokki ɗo tan, haa ndiwri mawndi diwi, mbaadi ndiyam gummiiɗi e sigeeji mum njani e maɓɓe. Nden ɓe poyni, ɓe nganndi ndiwri ndi ummii ko e ɓokki he. Ndiwri ndi wiyetee ko laaral. Ni woni kamɓe ne ɓe payi e ɓokki he, ɓe ngabbi, ɓe njii toon luura waɗka ndiyam kam. Ɓe njari, ɓe looti, ɓe njooɗi. Ɓe ngaadondiri e waasde warde laaral. Caggal mum, woodi e maɓɓe ɓay eɗi, ɓe payi Fuuta, ko wayno yimɓe Moodi Mbay, ɓe payi Haayre Bannja, Dumga Jawɓe, e ko wayi noon. Wonɓe Dumga Jawɓe ɓe noon njogaaki meccal cañi. Ɓe ndewi ko jawdi no Fulɓe ni. Wiyaama adii sañde e maabuɓe ko biyeteeɗo Jontel Jaabaali. E no ɓe kaaldiri kadi haa hannde, o janngi cañu ko e Fuballo. Sañooɓe ndeen e Fuuta ko leƴƴi nayi tan: Subalɓe, Maabuɓe, Awluɓe, Jiyaaɓe. Hannde o noon, heerude cañu tan ko Maabuɓe e Jiyaaɓe. Rewɓe Maabuɓe e Wayluɓe, rewɓe Buurnaaɓe, ko ɓeen ngoni feewnooɓe barmeeji, payane e looɗe mbannduuji, meccal maɓɓe ɓooyngal, gila ko ɓooyi haa hannde. Ɗum ko yiyannde Cheikh Moussa Camara. Adan kala maabo ko cañoowo wonnoo, ɓe koddannoo ko e Fulɓe aynaaɓe e jaawanɓe. Ko ngal koddigal ni addi haa won e maɓɓe ngonti attinooɓe rimɓe mumen. Hay maabuɓe suudu Paate nawdiino cañu e naalankaagal hade mumen ruttaade e hoɗde e yimde e askinde. Maabo suudu Paate ko naalanke jaltuɗo e cooyel Sannga Ajaara, gardunooɗo e Paateeru Maalik to Gamaaji. Rewɓe maɓɓe, no mbiɗen ni, keettunoo ko e peewnugol looɗe, pehe e anndeeji. Jooni noon, ngarten e dillere. Holko woni dillere? Dillere jeyaa ko e jimɗi ɓurɗi soomde mbirniindi e waasde anndeede e cañci Haalpulaar en. Dillere ko jimol maabo jimateengol e joljole mawɗe, kono kadi ko jimol jimtotoongol jaambaraagal kala poolɗo e nder ngarmi ngara. Gollal maɓɓe addanii ɓe wonde waawɓe asko, annduɓe koye mumen e nder jimɗi maɓɓe. Dillere, innde nde seekaa ko e dillude walla dillinde. E ko siimtani en Dooro Gise mo Ɗalhaya, jimol ngol fotata adaade yimeede ko to wuro ina wiyee Temme e nder Fuuta Tooro. Nokku to adaa yimeede to wiyetee ko Jaaɓal Dika, Jaaɓal Jika Demmba walla Jaaɓal Jibi Demmba, eno haaldi Dooro Jika. Ko nokku to fitiram golle en keewno hawritde, moni fof ina golla ko tawi ko, tawi jimol ngol yimira ko ruttude teddungal, kono kadi ko jimol asko. Ko jimol kadi nawrowol jaraale, sabu jimol dillere ko fawndirgol rajjaaji asko e jaraale. Dillere, maabo yimata ɗum ko e cañu, so tawi ɓe cañi ko juuri haa ɓe ngaami, wooda biiɗo hol dillunoowo en. Ko ɗum saabi wiyeede dillere ko jimol jonnde adii wonde jonnde cañu. Huunde yimooɓe dillere. E yimooɓe dillere ɓurnooɓe lollude ina limtee heen Saada Demmba Yeedu Gise, jeyaaɗo Doondu walla Ɗalhaya, Samba Dooru Maabo, Umar Gappo Sanngoot mo Jowol, Saybani Sanngoot mo Duumga Law, Demmba Sire Sanngoot mo Mbahe, Muktar Gise mo Ñooro, Amadou Sire Caam mo Kuuɓoya, Sidi Hammad mo Doondu, Seydou Gise e ko wayi noon. E nder sukaaɓe rontuɓe jimol dillere ngol, ina jeyaa heen Amadou Gise mo Ɓoggee, Gomo Jah mo Jowol, Mamadou Maturu Joŋ mo Daabiya, Abou Beydi Sanngoot. Hono no pekaan ni, dillere ene waɗi yimooɓe, waɗi kadi sappotooɓe. So jimoowo dillere o doori, wooda umminɗo cefol, o naamndo ɗum, muulee mo woni aan. Cefi maabo kadi ina coomi mbirniindi keewndi, kono fuɗɗortoo ko asko. Kala biyaaɗo muulee mo woni aan, ko ma assina hoore mum, nawta hoore mum kadi e nokku mum, jimoowo harla asko makko ngo. Ko hono nii ɓe keewi naatirde. Bisimillahi funnaange, bisimillahi hirnaange, bisimillahi rewo, bisimillahi worgo, fatilan jadilan, mi faddini hooram e yahooɓe jamma. Adaade e weendu koy bonaani, lummbaade e baawe ne kay bonaani. Woni ko adaade weendu lummbitoo e baawe. Baawe ndiiwa joomum takkitoo e weendu. Dabbunde roƴetaake, mo roƴi dabbunde maaya jaango. Ndunngu hirndetaake, mo hirni ndunngu toɓe ladde. Ceeɗu feccetaake naange, mo feccani ceeɗu naange yana ɗomka. Caggal nde ngummiɗen e dillere, jooni paaɗen koye kerooɗe. Kerooɗe ina jeyaa e coñce ɗe ko anndaa e mumen heewaani hannde. Ko winndaa heen ina famɗi, ko tinndaa heen majjiri hito. Ina anndaa kam wonde kerooɗe ko njimri raddo. Ina waawi yerondireede e fiifiire walla e pekaan, sabu jimɗi ɗi ene njimetenoo sahaa nde raddooɓe mbaaldi dawande raddo. Iwdi helmere nde nawtaa ko e cirkaali jaawle. Pulaar ina wiya ko maayi raddo fof ko jaawngal defi. Jaawngal herat no gertogal ni. Innde baɗal herde jibini kerooje walla kerooɗe. Kerooje noon ko raddooɓe keerori ɗum. Jimɗi ɗi keewaani, kono ina woodi heen, ina jaadina ɗum e mbaggu ngu ina innira ɗum mbaggu raddo. Nguun mbaggu kadi, hono no bawɗi sippiru, ko noon tirdata. Won lollinɓe jimol kerooɗe, kono ko anndaa e maɓɓe heewaani. Ina gasa tawa ko jeereende riiwrunde ladde yaadi e kulle nattini raddo, addani heewɓe ɓooraade oon wutte. Ina anndaa noon nokkuuji baaɗi no Jowol, Kayhayɗi, Jiinge, ko wayi noon, ina jeyaa e nokkuuji ɗo jimɗi kerooɗe wattindi, etee kadi ina lollunoo toon. Deftere Teen Youssouf Gueye inniraande Aspects de la littérature pulaar ina artira innde gooto e sakkitiiɓe yimde kerooɗe, ene wiyee Ukuuta. Kono ko daddoowo baawɗo raɓde, ganndanɗo ɗum. Wonnoo ko Kahayɗi walla e taariindi mum. Kerooɗe no woniri ni jimol wuro, ko noon woniri jimol ladde, saanga nde daddoowo teeli walla anndi kullel. Woodi huunde e jimɗi maɓɓe gartuɗi e deftere Teen Yusuf Gey nde kaalɗen dow nde. Ko hono ni ɓe keewi yimirde ɗum. Bismillahi arrahmani arrahimi. Giɗo Allah mo rokkimi nguru gool. Giɗo Allah mo rokkimi nguru gool yo mi tirde baggel wendoo, baggel mbamu jawle. Min koy mi rewiima, min koy mi rewiima kaawam banndam. Mo rewma yooloo, mo ndewɗa ɗaanotaako. Allahu akbar, joomam. Mi noddiima gorko piyoowo e balaŋeeji, Umar Amadou Maymuna, gorko mo Baari e Yoori Laana, Baari nana weendu, so wonaa kelle e kuljinaali boombi. So lella meeni huniima, so ko lella meeni huniima, saanga nde seele rewi e mbeelu haayre, nde jaane rewi e toccoonde, so duunii koy ñaayaama, ñaayngal ngal laggaani. Ko mi ciliw ganndo beeli, ciliw liwel ganndo beeli. Ko mi mutum ganndo maayo, mutum tumel ganndo maayo. Ko mi caygal mawngal ganndo jaraale, kawoowo jaakitaake, latoori soggetaake, gaynde wulle jaaña. Maamaari jaɓaani eero gumbo, so fowru juuli, hoori sakkiima, muddiima, loggi kurus e daande, nankiima e salndu jomaa, noddini, ɓoti poolotaako. Joomen ɓuri en ne tawi poolotaako, nde tawnoo powel ladde, aynaa bey sarde, jaaju diidi. Lelli ndewi ɗo ina ngondi e ɓiinaaji, daadi ndewi ɗo ina ngondi e ɓoonooje, buuli ndewi ɗo ina ngondi e jalaŋeeji, jamali ndewi ɗo ina ngondi e kosoreeji, lelli caaji, daadi ooli, jamali joŋoli, jongotooɗi eeji. Abdullahi Ly, lollirnooɗo Wardinal, ko gooto e waañooɓe ganndaaɗo e ngal meccal, ɗum kadi woni jimoowo kerooɗe. O jeyaa ko Jowol e iwdi. Omo jogii mawniiko ene wiyee Hammadi Juumo Ly. Oon, nde ummii Jowol, yehi haa to Masina, haa to Gine, ngam janngoyde waaño. Kanko Wardinal noon, won ko woppiri renndo ngo e jimɗi. Kibbu kibbaaru ladde, ladde Allah e jeereende, dammuɗe Allah e soobaango, ladde sumii koranwi, kono ladde wiltii ko ɓawli. Sumani barooɗe, wiltani waañooɓe. Juulwel ummo juul weeti, fajiral juulaama, alfajiral e juuli juuli, alfajiri e juuli juuli, jabbaaru ndoogu wondu fosini, janngi haa dursi, rewi refti, ɗofti ceerno, ceerno rewi mawleene, nguufo rewi joomum, juulwel ummo juul weeti, Umar Abdullahi Pullo Galo, gaynaako ayni sooyi, aynataa jaaliiɗi, lelli ciili, billi cooyi, jawi cirgi, njamali ŋaaɓi, koobi buuli, buuli Allah malaaɗi, buuli kaaw kuumen njanngal. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ngarten noon e naalankooɓe heeriiɓe, ko wayno Aali Hammadi Aali en, ko wayno Yero Ba en, haa e Kaan Jibi Selli en, e ko way noon, e ko way noon. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.